Wañi Galo. Nan. Haa hannde ko sukaaɓe wammbaaɓe mbaltina Amina Samba e Madame Daade Gelooɗe. Ba Bori Hama Ndiaye e Ba Basiru Mamma Ñaawru e Mamadou Diafara Demba Diafara. Ɓe ngiwrima dow kadi ɓe ngarte ma. Wañi Galo. En njejjitaani heen ɓiɗɗo men moƴƴo, keewɗo needi sanne, Amadou Mody Dioum. Dioum Amadou Hama Sile e wondude e Dioum Ceerno Bari e Dioum Samba Pena Malaw. Ɓe ko tawdaaɓe kadi ko hoddiiɓe, ko renndaaɓe nguurndam, ɓe meeɗaa yawondireede kala e sahaa. Nan. Anndi Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o, o wadde biyeteeɗo Karamalla e Muusa Aadi e nder balɗe 40 kala ko ñaagoriimo sabu Allah, yo rokkir ɗum sabu Allah. Kala ko mooloriimo sabu Allah, yo danndir ɗum sabu Allah. Karamalla e Muusa ene jooɗii haa Joomiraaɗo neli maleykaaji ɗiɗi, ɗi ndara e yeeso makko. Oya maleyka noon o watti ɗum liwre, oya maleyka o watti ɗum foondu, liwre nde ene riiwa foondu ndu. Karamalla e Muusa ene jooɗii haa poolel ngel ari, ngel juula e walabo makko junngo ñaamo. O wi: "Ko a woni Karamalla e Muusa?" O wi: "Wallahi ko min woni Karamalla e Muusa." O wi: "Mi moolorimaami sabu Allah. Batte nde ɗo liwre balɗe tati hannde wi ko ma ñaamami." Karamalla e Muusa wi: "Bisimilla ma, mami danndere sabu Allah." Joftunde mo konngol taw liwre nde ari, juula e walabo makko junngo nano. O wi: "Ko a woni Karamalla e Muusa?" O wi: "Wallahi min woni Karamalla e Muusa." O wi: "Mi ari balɗe tati hannde mbiɗa riiwa ngel ɗo poolel, njimmi ko ndokkiraami ngel sabu Allah, mi ñaamiri ngel sabu Allah, mi woppirma sabu Allah." Ɗoon Karamalla e Muusa yeeƴe foondu he wi: "Foondu." Foondu ndi wi: "Naam." O wi: "Ar mi ƴettuma, mi hokkuma nde ɗo liwre ñaamma." Wiyaama fittaandu ko ɓooyata e laakara ɓuri ko ɓooyata e aduna. Ñande janngo e jam, taw pooli fof ne ndarii, mi nannguma, mi nannuma aljanna, mi woppa keddiiɗi ɗi naata jeynge. Foondu ndi wi: "Ɗum siiraani. Pooli aduna e heewde, pooli aduna e nanndude janngo e jam. Njeeɗon foondu wonndu, nannga ɗum, nanan ɗum aljanna, min ngoppa kam mi naata jeynge. Mi jaɓaani, mi naata heen, siiraani, mi waɗata ɗum." Karamalla e Muusa yeeƴe e liwre he wi: "Liwre." Liwre nde wi: "Naam." O wi: "Ar njehen galle. Mi hokkuma ndammiri joyi, mi hokkuma kolse joyi, ngoppa ngel ɗo poolel ko ɓorooji ɓoli, hay dara nafataama." Liwre nde wi: "Karamalla e Muusa." O wi: "Naam." O wi: "To ngonɗen ɗo, ten costi ko mi maayoowo." Haa ɓuuɓu noon ɓe mbi woɗɗini kooƴaaɗo. O wi: "Wallahi ko goonga." Kanko Karamalla e Muusa o jolli junngo e poos, o yaltini toon laɓi, woni kaafaawi taƴoowi. Omo anniyi taƴde heddere makko, o hokka liwre nde, woppira poolel ngel ngam sabu Allah e nelaaɗo muuɗum. Joomiraaɗo o waɗi wirnaango hakkunde maɓɓe, darni maleykaaji ɗi ɗiɗi. Ɓe mbi: "Karamalla e Muusa." O wi: "Naam." O wi: "Min tawi aadi mbadduɗaa e Joomiraaɗo o, a bonnaani aadi o. Dooro Bukar Yero Binta Garñal, a bonnaani aadi hakkunde meɗen, a bonnaani aadi hakkunde jinnaaɓe meɗen." Wañ Galo. Gorko labbo jiɗɗo ko baamun yinnoo, mo bonnaani ko baamun yinnoo, wallahi ɗum weeɓaani. Amin ñaagoo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o, yo nguurndam ma juut. To nguurndam ma juuti, ene waɗi nafoore. A wuuraani nguurndam gertogal, wuuran tan ko hoore muuɗum. A wuuraani nguurndam dutal, ɓooyi wuurde nafoore alaa. Wañ Galo. Kala noon ko min kaalaani ɗo, walla kala ko min koɗaani ɗo, wallahi tawat tan ko min mbaawaa, kono wallahi alaa ko min kaawani ma. Sabu aan a haawanaaki min jawdi ma ndi. Wañ Huseyni Bakary, giɗo baawɗo gille, mo haɗata, ɗawata, solata goddi ñamakalaaji e ñaagotooɓe. Ɓii suudu mawɗo mo wonaa ɓii cuurel, ɓii cuurel way kono faaɓuru ni, ta nanngi ɗum ta woppaani. Soofa e juuɗe maaɗa, Wañ Kumal Bakary, noddirteeɗo Kumal Lambata. Nan. Ko wayno gaaji ko Ñaaka Sirayel. Gaaji ko labbo. Anndi ɓee ɗoo lawɓe ɓe mbiyaani wamba ɓe njahata koye kecce. Fomuru noon wonno wiya tan bambaɗo yahata koye kecce. Ko Fomuru wonno e kecce. Sabu Fomuru alaa mantoowo ɗumen. Fomuru alaa jammoowo ɗumen. Wañ Galo. nan. Kolli ɗi e gitaruuji ɗi, ɗi njiilta tan ko dimo moƴƴo baaɗo no mbaɗa ndaa ni. So tawi min kawre e muɗum, min paamodira e muɗum, min kolla ɗumen ko min tawri baabiraaɓe amen ko. Sabu ko ɗum woni golle ɗe. Nan Wañ Galo. So tawi kasi ɗo naati toon e leydi Faranse, min calmini ko wayno Diaw Moussa Amadou Kalidou, Diaw Dallay Birama Sowa e wuro Gelaajo Alpha Kay Mamoudou, Diawɓe mbaɗe mbatto, Diawɓe mbaldata e ñamaande. Anndi Diawɓe meeɗi waɗde batu, ɓe mbi Geeto laamotaako. Geeto wi kalne kam ko hatta mi laamaade. Ɓe mbi jiiduɓe yumma e baaba daado ka laamotaako, kadi ka bonɗo mbaada laama, a waawa laamaade. Ɓe mbaɗi Sanjafe laami, Geeto wari. Ɓe mbaɗi Dia Sanjafe laami, Geeto wari. Ɓe mbaɗi Ñaaɗa Daande laami, Geeto wari. Ɓe mbaɗi Hammadi Ñaaɗa Daande laami, Geeto wari. Nan, ɓe mbi ngoppe Geeto laamo, gayni Jaawo e Gettillo. Jaawo Moussa Amadou Kalidou. Albarka 8000 CFA Sénégal, mi yiidani e pullo o taw. Pullo o bonnani cara, bonnani leydi Faranse. Kono mi nodda hamananke mo haangaka, mo haaɓata, mo haaɓanta Mamadou Diafara, Demba Diafara, Diallo Hassan Mamoudou, noddirteɗo Hassan Golo Diallo. Première fois, gorko pullo o rokki kam min jiidan. Deuxième fois, rawane janvier, mbiɗo ɗo e leydi Tambacounda ɗo, leydi Sénégal. O wi Mamadou Diafara, Demba Diafara, mbimi naam. O wi le 6 janvier mbiɗo ara, jiiden, mbimi jaati Allah. Gorko pullo o waɗi départ leydi Espagne, nde tawno passe makko o mankani, ñande mum ko ɗo o walti. Albarka 6400. Deuxième fois, mbiɗa Madina Gounass wuro diine. O wi Mamadou Diafara, mbimi naam. O wi 4000 nini, mbaɗa passe, mbimi albarka. Troisième fois o mi yimmimi ɗo e Tambacounda, mbimi so tawi a andi neɗɗo e téléphone, andu galle bammun, ganda yimɓe ɓe e sehilaɓe ɓe e yaadiɓe ɓe e sohnaɓe ɓe e hoddiɓe maɓɓe. Mbammi ɗo déplace, mi juli ɗo e otoji ne mbiye L200 double cabine, ɗi beddoyima min nokku ene wiye Dalfin. Min tawi ɗon Diallo Harouna Mamoudou, noddirteɗo Harouna Golo Diallo. Mi waali ɗon ha weeti, téléphone aji ɗi coni hakkunde mi gorko pullo. O wi Mamadou Diafara naati galle o, mbimi eyyi. O wi bisimilla ma. Mbimi pullo, wallahi billahi tallahi mi arani ñaagade. Ngarmi ko jarnudema, ngarmi ko yiide galle moɗon, yiide wuuro mon, e yiide famille moɗon. O wi ala, hay sa ñaagaki min mi rokkete. Mbimi eyyi, o wi wallahi. Albarka 10000 CFA ne weeɓe haala weeɓani e golle. O wi ta hooti, mbiɗa salmina koreji ma, mbimi hay sa nelani mami yettin. Ande mi wima moƴƴuɓe ɓe koddani, ɓe goddi koye kunnuɗe ñamakalaji e ñagotoɓe. Mo ala ko waɗi, ala ko haalante, walla to haalnama haalne fenande. Nde tawno kala ko bambaɗo wawi haalde, wawa haalde ko waɗani. So tawi a wi aɗa haala ko waɗani, gonta ko penowo, te Allah yiɗa penowo, annabijo Allah yiɗa penowo. Nan, malaw dono malaw mo rimdani mo jappani kangaba. Wallahi ko weltare kono wallahi ko heewi ma nan banda o wiya Mamadou Diafara weeli, hande taw mandili mana Allah. Wallahi ɗum ala hakkillaji amen. Ko dimo moƴƴo woni sangara bambaɗo, kono wallahi ko weltare tan waɗi noon. Mi nodda Jalli Jeeri Jalli Wal Dembar Jamma Samba Lam Jalli Kume keddoɗe kumdeɗe kumde haaju. Ha? O woni Ba Djiby Paté Diallo Siley ñande mbemben wuro Yero. Mbiɗa andi galle Ba Maguel hanki taw hande arani. Gorko pullo beele heeɓe garña wase ñague ñaaƴe ñague ñalawmaji. Bonnani mbemben bonnani ɗo e Tambacounda. Diallo Samba Bakary woni Ndama joom rimare ñande Jankaw aynaɓe nayyi. Diawo duuta ɓokki albarka ñande Bougueta Elimane. Gorko pullo hayso ñaaga ko rokkat. Ko wayno Diallo Alpha Diafara ñande Guru Ndappe albarka jambeli carte peede ñaara eɗi gulle daade ñaara to pullo ɓuuri pullo ko nayyi. Ha. Nan ko wayno so Abdoulaye Poulel. Ba Abdourahmani Hamdou Aliou ñande ceenel wonno. Ba Amadou Samba Amadou noddirteɗo Amadou Samba Ferlanke ñande gecce wonno. Ba Alsan Boua ñande hoccere ñaamigo wonno. Ganga Demba Saydou Hammadi Karimou. Ganga Hamel Bambo ñande luggere hayre ɗiɗi palta ɗi keydi bangge. Ganga Keba Bulol ñande beete wonno nan pullo bawɗo. Ha nan. So Amadou Abou Daoudel, Sal Yero Demba Sal Diallo Samba Abdallahi. Ba Harouna Samba Sadio Ahmad Demba e Ba Lello Samba Sadio Ahmad Demba ñande rumudel aynaɓe nayyi. Albarka. Ha. Wurde noon bonani, mayde bonani. Wañ Doro Bukari Yero Binta Garñal. En ngarte e oɗo njaru Buuba Arɗo Galo mo Amina Galo, mo Kunta Galo, mo Kunta Nguurooɗi Galo Pullo mo ñaamanta gacce Galo. O wi holko waale Masina? Ɓe mbi waale Masina ɓunndu falaandu gaawe, to ganndo o ari taaro, mo annda o to ari wirto ɗon yaha, yana maaya. Nan, Wañ Galo. Nan.